الحمد لله رب العالمين. الحمد لله على نعمة الإسلام وكفى بها من نعمة. ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وعلى صحابة خر الميامين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ɓaawo yettugol men Allahu subhanahu wa ta'ala, o tedduɗo, mawɗo, seniiɗo, haanaaɗo yetteede, du'aniɗen Nelaaɗo meɗen sallallahu alayhi wa sallam, wondude e sahaabaaɓe maɓɓe, e ɓeynguure maɓɓe, e kala jokkuɓe ko ɓe jokkunoo kon. Yo Allah waɗu en jokkuɓe ko ɓen ɗon jokkunoo kon. Aamiin. Haray e innde mokobaaɓe meɗen tedduɓe, mawɓe meɗen tedduɓe wonɓe e ndii leydi Belgique ɗo ɗen, haa hewta biro duɗal meɗen, duɗal Ahlu Sunnati wal Jamaa. Haray non ngal duɗal hino mofti duɗal wongal Bruxelles capitale ɗo, e duɗal wonungal Liège, duɗal wonungal Verviers, duɗal wonungal Anvers, duɗal wonungal Mechelen, duɗal wonungal Charleroi, duɗal wonungal Gand, duɗal wonungal Kortrijk, e duɗal wonungal Hasselt, duɗal wonungal Hamont, e kadi faalaaɓe kadi tawtude ɗe duɗe ɗo ɗen, haray e innde ɓe ɗo ɗen, haa hewta duɗal biro juulirde meɗen nden, Association Centre Culturel Guinéen et Sympathisant de Belgique, haa hewta coordination meɗen Haali Pular wonɓe Belgique ɗo ɗen, haa hewta mokobaaɓe duhiiɓe e suddiiɓe ko woni Belgique fow, hawtiti weltanike d'abord ko adii kon fow ndii leydi men Belgique ɗo ɗen, jokkere enɗam mawnde waɗunde fewndo o amir meɗen Oustaz Bari Suhunun feƴƴini ɗo ɗen. Haray Belgique seedaano e tambitagol ndun muraadu ɗon ɗen, tambito kadi hoɓɓe seeniiɓe. Haray hiɗen weltano ɓen hoɓɓe men seeninooɓe ɗo ɗen, ɓe fop maɓɓe, hara na fensutugol. Haray hiɗen hertinana weltaare nden Union duɗe Europe ɗen, wano pays France, wano Allemagne, wano Espagne, wano Portugal, wano Italie, wano Hollande, wano Norvège, wano Suisse, wano Luxembourg, wano UK, e wondude kadi e leyɗeele goo kadi noddunooɗe ɓe waawaali hettaade seenagol. Haray ɓee ɗoo fow e Belgique hawtiti weltanike ɓe. Men torike subhanahu wa taala yo Allah yoɓu on ko ɓuri e moƴƴude e njoddi. Hooti kadi hiɗen weltano kadi Amérique, etaaji ɗin fow noddi, ɓe immini délégation kadi, wano ɓe ɓaŋornooɓe Boston, ɓe ɓaŋino ton e innde Guy Buxton. Haray ɓen kadi weltanaama, sabu délégation Belgique on fottuduno e maɓɓe Zaventem ka aéroport. Haray ko délégation ji ɗin ɗiɗi non wonnoo ko hewtidoynoo Conakry ñande 22 septembre 2019. Haray jamaa Belgique on weltanike kadi ko waawaa timmude jamaa meɗen wonɓe Amérique ɓen, haray kamɓe kadi ɓe weltanaama. Haray non e inɗe ɓee mokobaaɓe tedduɓe ɗoo fow, haray enen ɗoo ko enen wi'etee hino yalti, en hawtiti, enen kadi en weltanike musiɓɓe men tedduɓe wonanɓe en ɓen Afrik ka meɗen ton ɗen, sabu tambitagol teddina faatunde amir meɗen on Oustaz Bari Sohonun, feƴƴinnooɓe ñande 17 septembre 2019, Belgique ɗoo ɗen, haray ɓe wattina ka hoɗo maɓɓe tigi ka ɓe jibinaa ɗon, ɗum hawri e tenerre nden ñande 23 septembre 2019. Haray nde tenerre hannde nde wonuɗen ɗo ɗen, haray timmi lewru ittandema amir meɗen on wattina ɓaawo fana on juulaama. Haray duɗal ngal fottanno yo en weltano hannde jamaa on, sabu haray délégation ji ɗin kadi gaynii artude. Haray ɓaawo wattinaama le 23 on, haray délégation ji buy artuno e on dimanche hikkiiɗo ɗon ɗen. Haray ko ɗum woni le 29 on. Haray délégation ji goo kadi arti nden hikkiinde ɗon ɗen le 6, woɓɓe arti le 13, woɓɓe arti le 17. Ɗum ɗo ko ɗum woni e nder octobre on, le 6 octobre, le 13 octobre haa le 17 octobre. Haray délégation ji ɗi waawi hewtutude. Haray tun no gelorɗon non, ɓaawo hari ɗum hino waɗeede live, hari hiɗon tinude no woni e feƴƴirde non. Haray délégation ji mawɗi wonno ko iwi Belgique ɗo ɗen haa hewti Amérique, haa hewti kadi délégation ɓaŋornooɓe Teleren Sierra Leone, woɓɓe kadi ɓaŋori Sénégal, hooti kadi mawɓe meɗen ɓen Fuuta kadi ɓe seedaano kadi seenagol tawde wattingol amir meɗen on ka hoɗo maɓɓe gaɗa kaala pita dow. Haray hiɗen weltano ɓen mawɓe men tedduɓe ɗon kadi, weltanoɗen mokobaaɓe Gineyen fow, inchallah. Haray ko wano non, ɓaawo délégation ji ɗin ɓaŋike ɗo ɗen le 22 no men siforanno on non, haray men hewtuno Guinée Conakry, tawi musiɓɓe meɗen wonnooɓe Belgique ɗo ɗen maa wonirnooɓe Europe ga ɗen, hari bus hino habbii men ka aéroport, wondude e ustaasiiɓe men mawɓe, wondude e musiɓɓe meɗen occupaniiɓe en ka politique, jogiiɓe poste ministère e ko jogaaki, haray wondude kadi e mokobaaɓe meɗen tedduɓe, mawɓe meɗen e karamokooɓe. Haray ɓee ɗoo fow tawno hino habbii men Conakry ɗon ɗen. Haray ko hatta men janto kaari e kaari, ko ta men yejjita kadi duwanooɓe janteede. Haray kan on ndaarno vidéo ji ɗin, haray on humpitino fow no feƴƴiri non. Kono haray ko devoir Belgique weltanagol onon ɓen mokobaaɓe tedduɓe, iw karamokooɓe, heɓi mawɓe, heɓi okkipiiɓe politique ji, seenagol habbito fure amir on. Haray on weltanaama, yo Allah yoɓu on ko ɓuri e moƴƴude. Haray non no gelorɗon non, men holluno on ko fureeji tati joginoɗen. Hari furee goo musiɗɗo men mo Telimile hootayno e tenere nden. Haray fureeji ɗiya ɗiɗi hootiduno e dimanche on le 22 septembre 2019. Haray non ko musiɗɗo meɗen mo Keebaali hino maake Monsieur Madiou Sow, haray e amir meɗen on. Haray ɓaawo délégation on hewti Dakar ka avion, men tumbondirno ka avion ton, men waɗɗon escale, men diisondiri, men waɗi délégation ji ɗiɗi. Délégation go'o ko ɗowta amir on e délégation on go'o ko wattina Monsieur Madiou, ɗum woni Conakry ɗon ɗen Anta. Haray inchallahu, ɓaawo d'abord men hewti ka aéroport, haray sabu musiɓɓe meɗen wonirɓe ka politique, wonuno sabu men yaltiri ka VIP. Donc, wondude e piiji ko men jogii fow, haray wonno teddungal mawngal, haray meɗen toraniiɓe kadi du'a, inchallah. Haray si ɗum ɗon feƴƴi, men iwno ka aéroport ɗon ɗen, wonande délégation feƴƴunooɓe ɓen ka kiikiiɗe ɗon hootidugol e amir on. Haray ɓe seeni, woɓɓe juuliri subaka on Dalaba, woɓɓe juuliri subaka on Bulliwel, woɓɓe juuliri subaka on kadi e nokkeeli goo nde tawde otooje 22 iwno Conakry ka jemma ɗon ɗen fokkiti wattinoygol amir on. Haray ɗen profita kadi occasion weltanagol ɓe Kindiya ɓen haa hewta maire meɗen Kindiya on, kamɓe kadi ɓe ƴettuno délégation wondude e otooje maɓɓe, ɓe jokki délégation on. Haray hiɗen weltanooɓe fow, ɗen tori Allah yo Allah yoɓu ɓe ko ɓuri e moƴƴude. Haray délégation ji ɗin fow hewtoyno Pita ka galle Monsieur El Hadji Ba Ousmane. Haray wennitori ɗon, itti ɗon kooƴe. Haray kadi préfet on wondude e sous-préfet ɓe, haa hewta kalifa meɗen Fuuta Jaloo on, haa hewta imaamuɓe men tedduɓe wonuɓe e nder Fuuta Jaloo, haray e mokobaaɓe accanaaɓe, fow fottuno ɗon ɗen hiwrondiri faatunde nden ka galle kamɓe Monsieur Alaji Ba Ousmane, si délégation ji ɗin nangi laawol ngol seenagol district Diaga, haray quartier on Gaɗa Kaala Pita Dow. Haray inchallahu ɗen weltano kadi ɓen mawɓe men wonanɓe en ton ɗen, sabu ɓe waɗuno golle labaaɗe, golle pinal, no tinirɗon non ka vidéo ji. Ɓe tawi on jamaa ɗo waawata heƴude ka juulirde, kono ɓe heɓi hollaande, ɓe moƴƴini tantiji, ɓe labini. Allah waɗi kadi hokkere heɓi, jamaa on mooɓii ɗon ɗen waawi hiwrondirde. Haray ko feƴƴi kon fof mi fillotaako sabu on tinuno. Haray amiiru on ɓaawo fanaa on juulaama, haray ɓe wattinano ka berɗe Gaɗa Kaala ɗon ɗen. Haray jamaa on waynondiri e hoore welo welo. Haray ko suno faatunde, kono kadi feƴƴiri no labira. Haray ɗen tori Allah, Allah hinno ɓe yaafo, yaafoda ɓe yaafa ɓen. Haray délégation ɗiɗaɓo on, kañum kadi waaluno Conakry ɗon ɗen, wattinoy Monsieur Madiou ka berɗe Anta, ka ɓe hoɗi ɗon. Haray on délégation ɗon kadi ƴettuno ɗon otooje mum ɗen, yahi hewtiroy ka subaka, ka district meɗen ka wi'etee Jamburia. Haray délégation on waali ɗon holliti nden ɓeynguure men ɗon ɗen, ko ɗum woni district on ɗon ɗen. Haray ɓe itti délégation ji kadi wondi e on délégation ɗon, ɓe seeni e talaataare nden hiwrondiroygol e ɓeynguure meɗen nden fahin Gaɗa Kaala batte faatunde amir meɗen on. Haray ɓeynguure amir meɗen on haa hewta koto maɓɓe. Haray Alhaji Mouhammad Alpha, ɓe neluno délégation ji ɗin, ɓe weltanike jamaa on fow, hiɓe halfini en kadi ɓeynguure amir meɗen on. Awa ɓe holli en kadi nokkeeli buy ton ɗen, wano ka amir on jibinaa ɗon tigi, wano ka yumma maɓɓe e ben maɓɓe en fow ka wattinaa ɗon, e nokku kadi ka ɓe hoɗunoo ɗon, e maama sorooɓe maɓɓe sincuɓe hoɗo ngon ka hoɗunoo ɗon. Haray ɓe waɗi teddungal mawngal e nder muɗum. Haray en weltanike ɓe, en weltanike kadi président district Gaɗa Kaala on, Oustaz Wuuri. Haray ko ɓen fuɗɗani amir meɗen on firugol Qur'an. Ko wano non weltoranten kadi e miññiraaɓe amir on kadi wondude e hoɗo ngon fow, sabu haray e Wansan fow haa hewta Jaga, haa hewta Pita Dow, haa hewta Gaɗa Kaala, ɓe seedaali e tambitagol délégation ji ɗin waɗa nafakkaaji. Yimɓe ɓen ɗuuɗi haa feƴƴiti, kono nafakkaaji ɗin kadi ɗuuɗi ɓuri jamaa on. Hiɗen anndi ɗum ɗon, haray koɗooli binde ɗon on fow wallindiri, hooti kadi hoɗo ngon waɗi tinnaare. Haray jamaa on nafino haa yonni, haray weltaama kadi teddule waɗi timmuɗe. Haray e innde Belgique, min weltanike hoɗo ka amir on jibinaa ɗon. Min torike subhanahu wa taala yo Allah lontin ka hoɗo ɗon kadi ɓurɓe teddude, ɓurɓe wakkilanaade diina kan e amir on. En torike Allah kamɓe kadi yo Allah hinno ɓe yaafo, yaafoda ɓe yaafa ɓen. Haray e innde jamaa Belgique on, min weltanike onon jamaa aduna Allah on fow ka hikkorɗon, nodduɓe men batte nde faatunde, heɓuɓe feere seenagol ɗo ɗen ɗon anndi en organise no fottigal ɗo ɗen, Union Europe on fow seeni hiwrondira, haa hewta musiɓɓe men ɓaŋorɓe Amérique ɓen, haa hewta wonirɓe Chine, haa hewta wonirɓe Makkatal Mukarram, Madinatul Munawwara, ɓe musiɓɓe men wonɓe janngude ton fow noddi. Foppo weltanaama, yo Allah weltano on, waɗa ɗum ɗo njoddi mon hara ko aljanna. En torike subhanahu wa taala pottal kadi e faamondiral ko woni Belgique ɗo kon, yo Allah nawran en yeeso. En weltanike jamaa on fow. Haray ko o information ɗo ɗen, o hollital ɗo ɗen jamaa Belgique on, immorde e mawɓe ɓen haa hewti duɗal ngal, haa hewti bureau juulirde nden, haa hewti coordination on, haa hewti mokobaaɓe Belgique fow, duhiiɓe e suddiiɓe, neluno min Mouhammad Saliou Diallo Jambouriya, yo mi yottin ɗum ɗo e innde amen. Haray ko teddungal mooɗon, min weltike, min torike Allah yo Allah weltano on. Haray subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa natubu ilayk. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.